Isabelle an wona wino di jammude Pulaar ar mi holluma no waɗete parce que Pulaar hande o ina yaaji la lingua fulfulde o c'è tutti i metodi per impararlo sa yiɗi jangude min mbeɗo wawi jangindema ti posso già insegnare però c'è anche la tecnologia no karalle kese ɗe aɗa wawi ɗum hutorade eyi joni ɗum ɗo tan hollima da sola puoi fare tutto karalle kese ɗe Pulaar non è complicato sa ƴeewi joni come in italiano i vocali woni alkule larɗe vocali A, O, I, U, E seulement ko Pulaar sono vocali lunghi e vocali corti woni alkule durtuɗe e alkule daɓɓe per esempio mbiyata ko A O I ɗum ɗon na waɗi mana perché se devo dire harde woni rusare harde si je devo dire harde ho mangiato tanto sono assaggiato harde invece harde vedi vocale so alkulal lamgal ngal raɓɓiɗi so ngal durti cambia tutto perché se dico harde è corto harde vuol dire rusare harde mi haari e ɗum non è importante queste cose non saha goɗɗo mami arɗo so Allah jaaɓi ɓawde aɗa jogui volonté aɗa yiɗi jangude mami jangguine kono kadi hoto am télévision karalle kese ɗe sa yeehi ne waɗi duuɗe kewɗe ganduɗa wawi nadde jangga kadi minen min jogui duuɗal fulɓe windere kadi aɗa wawi winda toon jangga ɗum noon fayida tan ko ya yiiɗ ɗemgal ngal jiiɗa pulago ngu ɓawde aɗa yiiɗi ɗum so Allah jaaɓi ma en ballodir Isabelle anani Amber yilma gillande hen ko gangonda na si hande wuli non andi ɗum fof paron tigui no miijade tigui no miijotade très fort mi miijitike ɗe balɗe ɗo fof ko gonga ko wolɗa ko que mi yino wonde wurde non ko nder suudu quoi ok naafi on ndemayɗen ɓitti ha kono galle ɗen no faaɗi seeɗa ko gonga ko yewtuɗa ko joni en daaray soode galle ok wona ko hoydude malla ko go non na hoydugol par ce que andi si yimɓe no sonkude dal ɗon on tigui wata mijitade piiji gono toon kono ɗe balɗe ɗo on tigui mijitike mi dani mi tawi ko gonga ko yewtuɗa kon ko gonga par ce que waɗugol ɓiɓɓe tato ko nder suudu ɗo taway no ɓitti no faaɗi ok joni en sooda e galle gaw adda jurum na adda gowodiral cuusodiral oɗo boldanna ɗum ani joni andi ko mbawmo ndiyam kono noon kadi kuɗoji tubakoɓe noon kadi tubakoɓe e wonɗi ko heñare nde kene yiiɗi heñare yiide hemma coɗaɗo en keñi gasi coɗa kadi ko gurnam no waddi ɗum so wona ɗum kadi ala ko ɓuuri welde jungo jungo ko wona tax mbi aɗa tina ɗum eywa ɗum noon aɗen mbawi ñamde hande de kam en sa soodima laaɓata hande en duttima en duttima hande galle jaltaɓe andi ko wawmo ndiyam bisimilla hande o wari ñamde ndi ko wawmo ndiyam galle jaltaɓe noon saare foti ñamde eyyi ko noon dagi jeewal maayo kay nawnirtani suusa endatani jam ɗiko jam alay
ani ne hagi inde de min dañanade la golle kew no inde ngira inde ndela la les boldo Ano ba tampere na? wala ko mon boldo falga Joni hadi na mariya. Agir ba ta nyana. aha wadde ko joni jidda sodde galle no fori duubi gonden do jamme nyalam subaka kiki ala ndi ala ko woni yewtere mala ko woni haalam sona ya sod galle adi wiyam ala enenen jeya do ken yahobe gonga ken yahobe kono ko bayri ko do gonden taw en ganda man jaade coden galle gonen hen ko dum adden non den mawbe men hewbe tampi sabu jahanno Dakar en wayno ko way naksoden biine dokkeron galleji bi ala gona en ton ko arbe tan en ko neddo anda to gonda do ko don podda dañji kono wona wiide ran bayde ko mi gardo mi sota do galle walla mi sota do haydara luwas mo jobateno lewru fo den joba temene mal temedi joy sa rendini dum duubi sappo mo wonde no mal sappo e didde tawno ka sodi galle kono wiide ran min bayde mi wonani do walla ko do gommi mi jeeha do mi sota do galle dum wona faire mojjere adani min gil ngari mi dongo mbimam ko ya umme luwas soda galle kono an toujours woni jabugol ma ran ala ken horab en ganda man ko ten bayde ngoni do duubi sappo walla sappo e didi en ganda man ko ten dum non ko do en tan podde jawde galle hay gonga hay dañde galle afrique no moji kono bayde nan ko do gonden no gondi do besngumen moji ko cioden do galle gonen hen sa rendini lewru fof ko jabara luwas ko ne heba galle ko ɗum komi wima ko e ɗe balle fof on tigi miji tike dal mi daari mi tawi dal ko yewɗalan kon fof koko wondi e lawol simi nanannoma giɓi ko arɗa ɗo arayno fen ɗo e ɗino ara ko galle men wonɗen kono ɓay joni programme on kadi ko ni yaari on kadi ala probléme joni giɓi janggon e yaydare no sodiren galle joni wona jaɓi jaɓi ngara jaɓi joni fi bobon e ɗum probléme ala ala mi wiyani en sooda galle hayso ko tati en sooda ɗum probléme ala mi mbimami ko haɓe jeewa ha o way tawi yewtitawi bonno discours on mi sooda galle waɗe mbiɗɗo an jom wadde addama sodde galle ko pour yomi jibino wona pour aɗa sooda galle non wona ɗum tum te mi micciti ko mi daɗi mi tawi ko wolla kon ko gonga dal te eyyi joni ara himmen jaaha gottoyɗen hande komi defanɗomo maaro welko eyyi ɗum noon musidɓe tedduɓe mi weltina e ñalande ɗe hande waɗi fayida no fewi yimɓe wayrodirnoɓe jeetodiri eni irti fuutankagal kadi ko jokere en ɗam ɗum ɗo hoto wayrata vraiment weltima no fewi weltama no fewi no tawno kadi ko nder ko tan to yimɓe so jiyodiri ene jaloene piija tan firti ne mbaynodirtinde ko jam mbayno wallahi ene selli so do yimɓe fof jiidi tan ene kaalane ene jaɓɓodira ene kaalane belti tan mbaynodirno koye moƴƴere eyyi joni minen kadi weltare men kadi mawde kadi ko noon tigui eyyi ƴeewen kam téléji men ɗi son ko kollaten seeɗa kam e fuutankagal gueɗe fuutankagal seeɗa ade moon yaade to Italie tan fawete hande kay mais sen jeeɓani kenen belti Hameli de heftini dande ke jaynden ke ngana joni onon holko famɗoen soɓɓere gendiyanken hettiyanken holko famɗo holko boɗɗo wawde wiyede gendiyankagal de ko hunde mawde so Allah ko hunde mawde gendiyankagal min kam e yiyandam enen de ɗen mbeɓa gendiyankoɓe jebdo aselli aɗa selli e sukaɓe mbaɗɗa tampere alhamdulillah ɗiɗo faamu waɗi wino ko wawa arde mi anda noon si ko mawa arde ala ko mawa ar hande mi yengue bani gorko ko ɗum o wima
biyange bani gorko aramade omo heewi probléme uji de kamno haala kaɗo halta kaɗo o nano yiɗa tuuro dadamo tuuro nden ma tuuro dadaramo ko jikku makko waɗa nana lugo tan nana ñaago tan e Jeynaba kadi nana lugo tan nana ñaago makko tan moƴƴani debbo desa yo jooɗe suuru mum ko tawi ɗum fof noon kanko mbaɗata a tan janggeji indeji amana jiiro tan mo ma fof no fama kam ɗum wona e moƴƴani noon kadi wayi hewde faaro koni Jeynaba neɗɗo yo haal ko woni haaju mum min ko ngandumi makko tan kalami min mbar majji neɗɗo yo haal ko woni haaju mum min haali fama ko ni ran goruɗon to jaaɗum namde mam pende nandi mo cakka ko woni ko ñande ɗo yangue bandi gorko kadi ko sehilam jeeyi min kay min kadi dal min noon o addinimi cakka ka o wi kanko tafi ɗum sehilam jeeyi o wi kam ko or ko ɗo soodi ko kaltan ɗo o wi ko fare so soodi cakka ka o jeeyani dal o wi kam ko or jeeyani darmi cakka mbimi kaɗo no wayi yordini ala o luɓi million aɗa wawi soodi hoto dañta million sehilam luɓi sehilam on gorko makko ko sehil baylo o tafantomo sinno kam ko kalis mayɗo kam omo wawi noon gat ɗum ɗo kange walla or moƴƴo o wawa sodde so woni or moƴƴo tan fama jeeyani o luɓi min kay guila nde mi famini ɗum onon kam ko kalten ɗo haala janan ko on kalta ko monko ɓore mum fof jogui ko foti haalde ɗum kam woniran goppirtam ko fama jaalum tuuri fof konen haali koye faamu komin haali koye faamu fof ko gonga ala so tawi ko gon goppe haw jooɗo kalno min kay min kula an kam komin somin haali tan an mbiya wona noon mi haali kay joni yette woni on ala kalta joni yette haali ala joni yette haali wona an ka juuɗo men gona a joni men gona juuɗo an ko haajum mbiɗa komin gona juuɗo wona pour wonde juuɗo onon ko ni ko addi ko eɓe tagi ɗum go yaltata haydara anda en minen noon komi yaltata kanko yi tan ayyo salaamaaleykum no mbaɗɗon isiyanima celli machallah no tampere a selli ramata ni baɗa yeyde oɗon yoɗi hanko haddara waɗe kay machallah oɗon ne yoɗi de ni mbaɗirɗon oɗon hannde ni garduɗon tu bisimilla a yoɗi machallah bisimilla fam haɗa woni jottomi no jooɗo leydi he oɗon ne yawne kam sesto jooɗi mbaɗa jotnomo ne tappi oɗon ne mbaɗa gonni o baka mbaɗa ummiyayi no mbaɗa yodde yonti mballe kam walla mi yaha mi hayde arde tour minen de min ɗum humminani min ɗo kalɗo ko tan foɓane wiye gendiyanke dilluɗo fof wiye gendiyanke gendiyankal ma jejjira hoore ma de daranɗa leñol ma ngol kadi ko hawni en ko ɓeɗo ɓe mbiyata gendiyanke hen hunde ene darni leñol ngol no wuurno kono hen hunde wuuri koye leñol he hen hunde kadi wuurta koye leñol he wona ino wurtina leñol min ko ɗen caɗele ndogmi wawde serlude jomumen nana nguuri leñol mbaɗanta leñol hay hunde mbiye gendiyankoɓe gendiyankoɓe wuurɓe leñol nanda ko wuurɗuɓe leñol eyyi kañumen ina deƴƴa hay hunde mbiya jonno noon hono jiirɗon ɗum ɗum ɗe gendiyan kam minen ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko woni ko jogui goori fuɗɗi no haalde jejjiɗo hoore mum way ko jejjiɗo hoore mum ni way ko jejjiɗo hoore mum ni ko neɗɗo ala ko woni golle mum gurdam mum foof ko ɓamtude leñol e fannuji foof noon sen dokki yeeru moftude en tijjani anen jiggo tafsir en ɗum kadi ten Youssouf Gueye en ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma goni hen won wuurɓe ha joni Ibrahima Sare nan ɗon mbaɗe jogui ha joni wuurɓe nan ɗon ko ene guuri ɗen ɗon gueɗe kono noon jiɗɗen wi tan ko neɗɗo o ala ko woni haaju makko ala ko woni hanju makko sowona ɗum ɗon min kam so Allah tan gendiyanke tan mo ala guuli en mbawi tournade e baba leñol murtude joom sabu sa ƴeewi joguinoɗo jangde nde o jogui nde jogui golle mum jañi fartange kadi yaade e nder laddeli e nder leyɗele ɗo ƴellitare woni ɗum fof woppi ɗum ɓurni tan ko leñol mum jamma e ñalawma sukoye kikiɗe yiɗa cumci wondaka galle mum wondaka haydara mum ko leñol tan ɗum ko dokke min kam mbeɗa nana ni hewɓe ne mbiya gendiyankagal saji wona an ko Allah fawma way kono ka nelaɗo ni ko dongal ko Allah fawma
bismillah neɗɗo Mogo mandani kam jode ɗo mi Mogo naafi ɗum tawi nanafi o ko miñam moƴƴo kanum o ko miñam moƴƴo ko kalmi ko hoto woni ko waɗat ɗum yori oɗon noon gore ni tan sa wani gorɗo machallah hande wuttimani yode witira wutti ayi haɗo cakka min ɗa tafi fare e ma pen ayi ka takka cakka tafmi France machallah France pire kaca pire o wi ko pire annen neɗɗo kadi wona ko andi fo haala ala gonga ma min kay may kal mi bimi tan tan o holli kam ñande cakka ka o wi ko fare so tafi ɗum capanɗe jeegom men kelde 3500 € périmi hen ala handi ka ɓurɗum de ayi ha debbo jontade yangi ngue de préparane noon sawa wona celli kam ewno tuuro ay turonen ɗo an min panno gilla on mbaɗani tiray sew min cuwaɗon panno heddiɓe garani taw joni ɓe gara joni ɓe gara eyo machallah machallah a yontama so wan sukaɓe aɓe cindi ko mawɗo no galleji jam alhamdulillah ɗon ɗo tan kewa boneji min ɗo ko men mbaɗo matan ko minen matan foti tamat sawa mi wayri yiida ay mboɗon ɗo oɗon gam ko tour ha tour tan hay goto noddata ha salminta watta haydar aya fama tan ko haajuji ɗi e yangarta fof kono kadi alay saago kadi jadiral ngal e téléphone aji ɗi kadi ko hen jeeya wiide tan ko ma tour tan ha tour nde yimɓe jiidir joni hankkadi hay téléphone aji jokkata endam liggeyaji ɗi ko liggeyaji ɓayno dongo darde liggeyaji noon ko hen dongo darde sa alay ummima sago ɗo kadi faade subaɓe galle ligge o sa dañi kadi a arti kadi aɗane koye ndefu aɗane e fewnude galle ko oɗo wayno ne muusi ha ma e joni de lijeten ko adduno men ko min gonmi ko yaade mais joni ɗumɗinani ɗo no fewi bisimilla ɗum tagi min kam leñol men ngol tan ko dilli fof ɓe gendiyanke ɗum ɗon ene tundi hakkille kono omin beele gendiyanke foti wonde ko dartiyanke ina dartini leñol to banggue awo to banggue haare to banggue safara walla ala holno gendiyanke hol tan jeeɓe gendiyankala saabu murtuɗo ko waɗanno ko ɗum weeɓani wattude jiwoɗɓe nanɗo ha heewi gendiyankoɓe nanɗo ɓe pamɗen ɓe ganduɗen ko wayno Ndiaye Saydou en ko wayno katante leñol en eɗen gandi ko darniɓe leñol ngol ha tiiɗi kono goɗɗum nanɗo suppiri kalɗo fof tan wiye ko gendiyanke kalɗo fof tan wiye ko jontaɗo leñol ɗon min mboɗo ronki famde jomumen nana kadi ndewe koyemumen tan goppi inde jogui noon inniri koyemumen inde goɗɗe taw mbaɗnani leñol ngol hay hunde jiiɗi sa renani mbiran gon koye gabade koye leñol ngol ne jadina leydi eyi ɗum kam ɓenno ko pamɗo ɗum ala ɗon aɗa andi dartiyankagal hunde nde mbaɗe ɗum loowe min e yiyandam way tan wono guesa sen ndendi guesa banggue fof mo iwruɗa rem tan sen potti tan guesa ba gasi leñol ko noon ɗesi waade dartiyankoɓe ɗum koto banggue ɗemngal ɗum ko banggue ƴellitare faggudu ɗum ko banggue goɗɗo ko mbawɗa addude e leñol ngol fof taw ko ballal maɗa caɗele ɗe tan an kaɗa waɗa hoto waɗi ɗum ya yiye hoto waɗi ɗum ya tine hoto waɗi ɗum kadi hutorade leñol ngol ana jejjittu hoore ma jejjita ko gonɗa ko mbatta ko jamma ñalam suka kiiɗi fof ko leñol ngol gardinɗa ko leydi ma gardinɗa ɗum woni ko gonɗi ko kala ko wona ɗum ko yidde tineɗe tan min kam e jiyatɗo gueɗe keɗoyam ko ɓamtata leñol ene heewi ko haɓante leñol ne heewi kono noon neɗɗo o no goori harɗo ni ko a waɗat hen ko mbawɗa ko gona kadi e wallude kadi woɗɓe waɓe no mani yeytuɓe banggue goɗɗo saabu neɗɗo wawa wadde gueɗɗe foof ha timma leñol weɓani gollanade kono an gollu ko mbawɗa ko jokkodira kadi e golloɓe hono ko jiɗɗa yo ɓamto ko ɓurde foof taw noon ko e dow yarlitare wona yidde inde wona yidde daarede wona yidde gueɗe ba noon ala ko ɗum ɗo kay way kono koye ƴiƴam neɗɗo wonata ni ko ƴiƴam neɗɗo wonata ni gendegal ko ƴiƴam neɗɗo wonata eyyi ɗum kam waɗen gandi helmere nde kam ni firde nde weeɓani kono kam to banggue ko jiyeten kam e golle eɗen gandi kam no waɗi caɗele eyi mbeɗa sikki tan mbeɗa andi ceerno Moussa aɗa woɗɗi to patuɗa mbeɗa welte hirde kadi vraiment mi yonaka on kono noon kadi ko noon tan Allah jarama on jarama tan tinnoɗen oto mbayrodiren kadi ɗum ɗon ne weeli jokkenen ɗam wayani hankadi jarama hay sinno kam lewru fof jomumen wodata kawre kadi jeendira so juuri kam yo haade lebbi ɗiɗi jomumen gurta kadi kono joni yimɓe goɗɗodiri caru waɗi yimɓe natti yidirde kono ni sono waɗa tan jomumen nangue dino wara kono kañumen koddini Allah no waɗi hay sen jindirani kadi ɓeɗe koddi ɗum kadi ko mawɗo ko fartaka jeydirangal kam ko hunde wallore tan
garda franka dari tan je kanko non tan kanko tan bonnude waktan tan kanko gonna tan yimbe to jodi tan jewno do tan gonga makko fo dacci suka makko gallo ala mo daldi ayi mo ala cuglel gal do kay suba babe nan galle worba men ko fofo so addi dum ko wadi yettima wadi ko addi dum ko gayni hay goro wattado 30 minutes dur fandu kono non no wonna wana touro bolo addi mo dum tagi wala an kam ka kewdo haala jew damal gal kam uddaka machallah sayidi tan kota ber won ko no gonno e domu gal ala kam mi tan kanko mine makko jani min ngari tour tan mine makko ko ni hande kam ala problème buddamal ngal nan sayidi maro on kala to wi Allah jokki nam dan ramar kam ngandi kam ala menen kam menen jew ramar kam haala tan ko haala Allah mbaɗandi kadi wonko mon mo gonno don e dow mum tan ha rama ala men kam ñota go e onon kay mo arani fofo min gonno don est ce que wona yam gonno don ni an kam kay ha onon mo arani fofo kanum dadi e jodi sara mon tan dadi an joni ko tax eda mujjo koy onon touro e mi anda man non min woni mo suwana arde tan onon dadi tan ko jodi do sara modon ani jenam kam ni tan ngoru don to birti don ko wiire min ande gonga tan min kalat so mi yi ma ko fewani min kalat kon so jinne do ko fewani an nodda dum bange baajoda dum wona jodade hakkunde tour ala jewtide hono ma wi kaari ko ni way ko ni way neddo sayi bande ko fewani dabbu koyde ma ha galli mum walla gacca ha kono yaani ha tour yimbe fof ne jodi ada haala man wona an tale wodo tan jodi enen dir foke ken goto ko kalaron haala ko min kalema ko den wadi fayi neddo so ari tour hokko onon dadi han ko ma marani dadi han ko jodi ko an namdi ko wona ko an namdi ko fama aranta bima joni nan fam ko jaade yangi banu gorko gasi on kada don fam ko jaade yangi banu gorko tan madan non kada ha do fam ma won ko ne ma ko ganda ka yida ko inne ala min mbaɗandi heedaranda e kono mbaɗa andi tan oɗon to joɗɗo fof ko haala jana somi joddi me mon ko haalandi ala oɗon ɗiɗo kam on dañi probléme legal ngal fof ne andi ande wala en premier wonani hoolaki horam ko andude on tan oɗon mi andu on kala mo arani koye mum gonɗon kono ñandane kadi jaden do tour galle sala yende ko ni kadi mbaddon gondon wiide sal makko feewani gondon wiide kanko jom galle makko ñafo be mbaddan dum ko wondi wona taw onon ay wona mo na fo nan mofti bone galle wona mo na jom galle ko yobe non be ay an so galle jamen ha feeje mi toppidi wo fawni galle ji mun jidde mi gon min badira ala ay mi ga ha kana heewa ramal min fan mi dacce piyam tour mi yaha lawla min mi ala ta haala sabu comme jaho mariage haaluji kewɗi piyam nan sawaram nan yiɗi lawla mon nani an ko jikko ma mi salmini on a joda eyi komi jaho komin nawoɓe jombaju min mi alata hande haaluji mabɓe ni ɓe ko haala sa yiram foppu caggal ma lamdama e pahel lamdama e mi salmini on on jarama tinno ɗon e koye mo noon nani Allah ko moƴƴo kala mo jiiɗon no wayno fewani nodde ɗum téléphone mbason haalde caggal mo ala min kam alaɗe ɓuure mabɓe ay mutala wayma ay kanko ay won fannomi hawa yaha ala anka anka seytan ala ko min haalata ala ko min haalata anka seytan an min ɗo minen kati min ɗum ɗo minen kaala so fama ari min salminimo min juurimo min jaajima gasi kay an ka neɗɗo seytan an ka neɗɗo bone mi jaɓi komi seytan a gayni haala ay neɗɗo wonon ɗimɓe fof kaldañ wonon ɗimɓe fof hay sinno noon on goni mawɓe on goni yummiraɓe hattami haalande bon ko neɗɗo ko kalko kalɗa caggal muɗum ka ñooɗo sa tawi a yiye bande ko fewani noddu ɗum walla jaɓɓa koyɗe ma jaa ha galle mumen kalna ɗum kono onon ko ni rambaɗum ñanden noon no jaaɗum tour gonnon tan koye haalde gonɗon wiide e oɗo sal mabɓe ko ni way sal mabɓe ala ɗum ɗo holko wondi mon hen o fof ne jogui wona feran konngol ma minen hami gayna ha o ko nafi minen min jeehi ha ɗum no aride hay goto anda ko minen no andi min kaldima ono no andide onon cofni ɗum min mbi yo waɗo way so joɗi caggal mon so joɗi cemeɗe ñammotoɗo hande joni gonɗo ɗo fone andimo famo dañi liggey famo dañi auto mum o dañani famo dañi fami woppi men arani ko waɗino maskimi ko addinimo dañde o wona nafi o wona taƴo o toppira ka janan haaju makko tan o toppiri ɗum waɗi Allah wallimo dañi onon noon on goni ɗo duuɓi nogas hay goto mon ala oto hay goto mon ala ko moƴƴi hay goto mon ala cakka hay minen joom galleji men nawata min jiɗi minen dañi auto min dañi min ɓiyam afo watti dognude ɓiyam afo watti dognude onon foke hokkam mi jogui oto ɓiyam afode jogui oto ko mbaɗen otoji mbaɗa oto wondu carton so wonti carton kam pewnnoɗo ala min kam ɗo kam oto mi pari ɓiyam makko dañi oto kañum e debbo mum foti jogui oto to beelami yaade fota nawami anga codda tan ko woni komi andamum Allah